kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV on calminama on jurama ko weltare mawde wonanen e ñalawma hande o altine 3 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase 3 huccidirde mon gam filande on ko sifa e kelle gadan walla robino jaydeji mo leydi Sénégal ɗum noon ko ɓuuri tentude e ɗiɗon hande e ko yiɗi alhaali kay on ko ganduɗa woni déclaration mo hoorejo leydi ndi président Macky Sall jogori wadde hande sang 20h so hawre weledal goɗɗum hay ni ɗum ko ganduɗa woni Ousmane Sonko mo ganduɗa kay ko hoorejo mo landa Pastef hanki kañumne huccitino e ɓesgu ngu suuti konngudi e ko heewi haalde e Macky Sall haaldi ni kadi e jeunesse o hay ko gandanɗa hoorema to banggue e cité e imbécile mo ganduɗa kay waɗama déguerpir no hanniri ni e ɗen golle ni ko hande jogori jokkitede ɗum ɗon fof en rendi e nder jayneji men joni joni ma en ngar e développement non hade men fuddade en mbaɗan julmo wuri e bandiraɓe ɓe foof caggal nde gummiɗen e julde taske ɓe kewɗon yiide ɗo hen aɓe celli aɓene e jaam mataw ɓe gaynani ngolde ƴeeɗe taw ɗum noon en calminiɓe dow passage mbiɗa andi dendiraɓe mabɓe to goni foof nene kebliniɓe ɗum noon en calminiɓe no feewi en jettiɓe en jaariɓe gudditiran jayndeji miɗi e jaynde le quotidien no mbiruɗen e gardidi kamɓe ɓe gari tigui rigui koye alhaali oɗon déclaration mo ganduɗa kay hoore leydi ene foti wadde ɗum beele omo foti jeeyede hen walla o fotani jeeyede e ɗiɗon sumgoji ɓe mbi ko sall décision walla ni ɗum ko ganduɗa battaneji ɗi ganduɗa kay taweteɗi e sumgo ngo jogoro wadde so tawi o suuɓi ko jeeyede hen walla wasde jeeyede hen ɗum ɗon foof ma wat battane ɗum ko jayde ganduɗa kay le quotidien ene ari hen goɗɗum ko ari hen en kalini ɗum nane e gardidi ɗum ko ganduɗa woni Ousmane Sonko nde huccidino tigui rigui e ɓesgu ngu won konngudi ɗiɗi cuuti wonde kadi appel à l'insurrection woni noddude kadi ɓesguli ɗi nde telloto tigui e laaɓi ɗi ɓe saabu noon kanko Ousmane Sonko o noddi ɓesgu ngu nde jokkitta golle ɗe ha laaɓa woni e golle ɗe ɓe puɗɗi wona kay à chaque fois ɓe puɗɗo golle tan ɓe joƴƴina gollo yoɓe jokkit golle ɗe ha laaɓa ceer saabu o tuumi kay hoorejo leydi président Macky Sall woni koye fewjandemo beele omo wasa jeeyede e alhaali ɗiɗon sumgoji tijjaɗi 2024 ngaren e jaynde le quotidien gendire nde kamɓene kadi koye kanɓe ngari tigui élection 2024 woni sumgoji tijjade hitande ujunajiri e nogase tati walla nogase nayyi jafodon alhaali kay président Macky Sall beele maw o jee e alhaali oɗon walla ala beele maw pose candidature makko walla ala ɗum ko namdal ɓe mbaɗi ɓe mbi ko wawi wonde foof hande ma laap ma ɗum gas to banggue kulihuli jogade hen walla humpo jogade hen o ma ɗum waw gasde e ñalawma hande o so tawi walla mbiyen kikiɗe hande o sang 20h ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde le soleil
ndewnen hen jaynde direct news kamɓene ko kanɓe garti woni présidentiel 2024 o noon woni ɗin sumgoji tejjaɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi Macky Sall ma huccitte e ɓesgu ngu suba ɗum ko kikide hande o wonata sanga 20 heures maw haal hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kay ɗum so tawi a udditi hello tati ma taw ɗum e nder ndeɗon jayde nde ganduɗa kay président Macky Sall hayso tawi ɓen ɓe ganduɗa ɓe bismino toon to galle lamorko to ñande e samedi nde ɓen ɓe ganduɗa ko éli locaux ji hayni président ji conseil départemental uji kono o wi ngolon jaabowol ngol wonata tan ko gotol ɗum ko kikiɗe hande o wonata ɗum kay ene tawe e nder ndeɗon jayde direct news ndewnaten e ndeɗon ko jayde e besbi le jour noon kamɓene ko hen ɓe garti ɓe mbi ko Macky Sall ma haal e alhaali oɗon 3e mandat ɗum ko ñalawma hande o wonata walla mbiyen kikiɗe o sang 20 heures inchallahu taala ɓe mbi ɗum ko tariha jogor wonde goɗɗum noon ɓe mbi oɗon discours à la nation ko hande e kikiɗe 20 heures président Macky Sall noon kadi heeɓino sudderde konguɗe nde bismino ɓen ɓe ganduɗa ko éliji mo Benno Bokk Yakar toon to galle lamorgo to ñande samedi nde wonno won konguɗi ɗi o suuti kay fewde mabɓe e wiide kanko horeji leydi ndi ko heddi ko wotoɓe jaab hay goto ara ene bonnanaɓe ko fewna e nokkuji mabɓe ɗum ko konguɗi ɗi horejo leydi ndi kay suuti tigui rigui ko gandanɗa hoorema e nder ndeɗon jayde besbi le jour goɗɗum ko tawete hen omo ganduɗa wiyete ko Mamadou Ndiaye o ali e alhaali oɗon saccage walla bonande waɗa noon toon to sesti duɗal jaabe hatirde galle kay mo ganduɗa ko galle keblowo jayndiyankoɓe ɓe o wi noon ko hunde nde ganduɗa ko darde mawde foti wonde tigui rigui ɓen ɓe ganduɗa kay ko ɓiɓɓe leydi ndi kala nde daroto darde mawde beele on nokku ene wawa joktade tigui rigui fayida mum hunde wonde kadi tawetede hen ko konngudi omo ganduɗa ko hoorejo mo landa Pastef o hono Ousmane Sonko toon to cité Keur Gorgui o wi omo wawi kanko hooreji leydi ndi ɗum ko konngudi Ousmane Sonko ko kanko haali o wi hooreji leydi ndi ene wawi kay woppude ni oɗon mandat walla on candidature kono noon yoɓe gandu wonkoye fewjandemo kankone beele omo wasa jeeyede e ɗiɗon sumgoji tijjaɗi jayde las quotidien las noon kamɓene kadi ɓe garti koye alhaali tigui gon bismama ngo hooreji leydi ndi bismino ɓen ɓe ganduɗa kene wona hakke temedde joyo ɓe ganduɗa kay ko éliji ɓen de foof nanidiri kaldi kawri mbi cuuɓi ko président Macky Sall ko kañum kay woni capitaine bateau o kono kay ɓe jiiɗa hooreji leydi ndi addaɓe ha e nder maayo woppaɓe ɗon so tawi woppiɓe ɗon tan bateau o koko yoloto ɗum noon kamɓe foof ɓe kooli ko hooreji leydi ndi nde jokkata walla jagga ɗiɗon tale tali laɓagal ngal kañum tigui wawi jogade ɗum no hanniri ni ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde las quotidien jokken e jayde Walf quotidien kamɓene koye alhaali oɗon ɓe garti sanga tigui nde o bismi ɓeɗon ɓe kallen joni hooreji leydi ndi won konngudi ɗi sudno toon kono noon ɗiɗon konngudi de kam ma en ji caggal nde jayde nde wi wonde la sortie de piste de Macky ɗum ko ganduɗa o mennoɗo wonde hoorejo jagorɗe ɗo e nder leydi men hono Abdoul Mbaye o suuti hen konngudi kanko de ɗin konngudi o yiiri ɗum tan konngudi ɗi hooreji leydi ndi suuti wonde ko wayno o waɗi ɗum ko namdal e leyde ɗum ɗefata nandude tan koye noddude ko wiyete confrontation woni haare e nde ganduɗa kay ko confrontation civile ɗum noon noon ko namdal tigui rigui o waɗi goɗɗum kadi goɗɗo cuuɗɗe hen konngudi o mo ganduɗa woni Seydi Gassama Amnesty Sénégal o hollitino wonde konngudi makko noon pays koye ɓen dendagal maire uji ɗi hayni président conseil départemental uji ɗi wonde de ɓen e mbaɗa ɗum e wadde ene mbaɗa ɗum ko ganduɗa woni recruté walla wonde ɓen ene mbaɗe sollicité yo mbad recruté ɗum ko ganduɗa woni des milices woni haɓeteɓe tigui rigui e wondude ɓen ɓe ganduɗa ko noddirteɓe e nervi ɗum noon ko konngudi o mo ganduɗa woni Seydi Gassama gardiɗo Amnesty mo Sénégal jayde e l'observateur nde groupe Futurs Médias kamɓene kay ko kan
tigi ɓe ngari e ala une maɓɓe e walla mbiyen ko sifani e kelle gadane maɓɓe ɓe kolliti kay koye oɗon alhaali candidature mo présidentiel 2024 ɓe mbi ko Macky Sall to banggue ni heegue e banggue régime ko noon ɓe gardi ko jeu de mots to banggue presse écrite ɓe mbi ko l'option du président et ses conséquences politiques ɗum ko gandanɗa hoorema no wawi naerade foof kanko président Macky Sall e wondude kadi ɗum ko gandanɗa ko yadata hen to banggue e kala ko fate e battane dawrugol ɗum noon foof kay ko gueɗe ɗaminade hen goɗɗum ko tawete hen en kalino ɗum nane gardidi on cité mo ganduɗa koye cité Darussalam ɓurɗo lorrirde cité imbécile mo ganduɗa kay koko waɗa hanki ɗum ko ganduɗa woni e itta ha laaɓi bonna moñña kala ko wonno toon ɗiɗon machine aji bulldozer uji ɗi ganduɗa kay kañumen tigui mbaɗi golle ɗe e yamirore tigui laamu ngu ɗum ɗon noon kene wona walla men kene ɓuura hakke e temedde tato mbiyen no walla mbiyen ujunnaje tati innama aade ene en gurno toon kay e nder ɓeɗon kadi hollitama ni kene wona hakke ujunere maɓɓe walla mbiyen temeddere e maɓɓe nawama toon to nokku arène national ɗo e to leegal Pikine kono ɓe kolliti kay ko caɗele woni toon nde wonno koye lesnangue wulgue Diaw ɓe goni kadi ɓe ngala ndiyam hayni to banggue guura foof haɓe ŋakkira ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde e l'observateur garen e jayde vox populi ne kañumne wora kan haala Macky Sall on choix face à l'histoire ɗum noon ko hunde ganduɗa kay no o jogori kala ko jogori haalde kam koye tarika jogor wonde o hucciti koye tarika kanko hoorejo leydi président Macky Sall e alhaali ɗiɗon ngal kuccital makko hakkude makko e ɓesgu leydi ndi ko hande sanga 20 heures en kaali ɗum ko ɗum wonata de kanko kadi Ousmane Sonko o woyto tigui rigui to banggue alhaali kay ittedemo ha laaɓa e ɗiɗon sumgoji ɓe mbi ko Sonko dénonce sa mise à l'écart et appelle à finir le combat ko ɗon ni o waɗi erago nde ɓesgu ngu yaltata gayna ndeɗo haare ha laaɓa ceer no mbiruɗen ni saabu ɗum o wi haare nde à chaque fois kala saaha ene heewi yaltede yaaha saaha goto kadi darte ngollo noon o noddi ko yo yimɓeɓe so tawi Macky Sall waɗi ɗum ɗon nde sukaɓeɓe jaltata gayna haare nde ha laaɓa ceer ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde ene ganduɗa kay ko vox populi jayde enquête noon kammene kay koye oɗon ngal kuccital ngal ganduɗa kay hoorejo leydi ndi foti huccodirde e ɓesgu leydi Sénégal ɗum ko sanga 20 heures hande ɓe mbi ko la fin du suspense ɗum ko ganduɗa kay hande foof ma gas bandiraɓe ma mbawa humpitade ɗum ko gandanɗa hoorema namdal ɓoynogal namdede guiley jaydiyankoɓe ha e woɓɓe foof ene namdotono ɗum to banggue dawrugol e ko way noon eɓe mbaɗani hay dawrugol foof ene jinno andude beele hoorejo leydi ndi ma waw jeeyede e ɗiɗon sumgoji tijjaɗi e hitande ujunnaje 2024 ɗum noon ko hande de gasata ene tawe e nder hello tati e nder ndeɗon jayde e enquête goɗɗum ko tawete hen hono jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo Sénégal hono Aissata Tall Sall walla mbiyen maître Aissata Tall Sall yeeso kay nde huccidirno e ɓen ɓe ganduɗa woni le parlement européen o habri walla ni o famni guila fuɗɗode ha wortode e alhaali e jaggugol Ousmane Sonko woni condamnation de Sonko gayniren e jayde e stade woni coftal ɓalli kamɓe ɓe ngari e subaka hande o ko alhaali kay waɗeteɓe recruté walla joureɓe Sénégal naaɓe toon to Chelsea eɗen gandi ɓe mbi ko fuɗɗode guila fuɗɗanma omo ganduɗa woni Demba Ba ha wiyanma yetti omo ganduɗa mo ciñinɗo ko hanki o hono Nicolas Jackson kankone kay ɓe mbi ko la saga sénégalaise à Chelsea continue ɗum de ene jokki ha joni e felo mum ɓe kolliti noon kanko Demba Ba ɓe garte makko ɓe mbi ko gorko mo ganduɗa baɗɗo toon kina wona pottitte capanɗe 5 e taw kay ko ɓornade oɗon mayo mo ganduɗa kay ko mayo les blues
goɗɗo moɓe ndewni hen ko Djilo Bodji noon ɓe mbi ko kañum e yeeso o mo ganduɗa woni Mourinho ko échec kay total ɓe kaali e haala mum. Goɗɗo noon ko Mendy noon ɓe mbi ko à jamais dans l'histoire, hay e saaha goto kam o wonani e nder tariha toon. Ɓe ndewni hen ko Kalidou Koulibaly ɓiɗɗo mo ganno o, ɓe mbi ko hitande tan heeɓi wadde toon, caggal ɗum ɗon noon yeehi ɓe cakkitiri ko mo ganduɗa mo kalten haala mum woni Nicolas Jackson woni Nico. ɓe mbi ko namdal noon ɓe mbaɗi beele jogarani wonde comme no felo o mo ganduɗa woni e Didier Drogba ɓiɗɗo leydi mo Côte d'Ivoire. Goɗɗum noon ko tawete hen eɗen jiiya o mo ganduɗa Natal Edouard Mendy to club mum kesso toon to Arabie Saoudite e on club biteɗo Al Ahli ngam duuɓi tati. ɗum ɗon kadi ne tawi hen goɗɗum ko tawete hen to gaynirten to banggue athlétisme record kesso mo ganduɗa kay ko record national e 110 métres hees. ɗum ɗon kay ko o biteɗo Louis François Mendy ko kanko tigui heeɓi fartangue, ɗum ɗon heeɓi fartangue hokkudemo wadde e qualifié e ɗum ɗon ɗin mondialuji garoji e wondude e Jeux olympiques. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗum woni ko aranno en e robinet jayleji men leydi Sénégal. ɗum ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hande kalten tan ko haali toon to cité imbécile en jii wonde e vraiment ɗum muusi no feewi no ɓe goytiri ni wonde toon to arène national. ɓe goni koye nangue wulgue diaw, ɓe ngala kadi ndiyam ni kadi ko gandanɗa hoorema banggue guura, hayso tawi en nani jagorɗo kalfinaɗo fannu oɗon to banggue ministère de la femme et de la famille yillimo toon gam tigui nebbisinade walla yurnade gonkaka. ɗum ɗon fof ko gueɗe ganduɗen kadi eɗen mbawi wadde e rango laamu ngu tigui nde wattata haqqille hayso tawi on nokku moɓe guitta ko nokku mo ganduɗa fotani hoɗede ko zone mo ganduɗa andinama ɗum bandiraɓe foof wona nokku mo ganduɗa koɗeteɗo. kadi en paami ko nokku ñooho kewɗo mo ganduɗa gueɗe kewɗe kanturinde ene heewi tawede toon kalde à chaque fois eɗen jiiya laamu ngu ne waɗa toon descente ne guila e laamu Abdoulaye Wade eɗen jiiya hono ko way noon. donc hunde ganduɗa kadi en teskima o goto e Sénégal naaɓe mo haqqille mum feɗɗiti to on banggue kodki huliti wonde ɓen hoɗɓe toon ene poti jottorade ɗum ɗon ɗaminade ɗum e kala saaha laamu ngu ene wawi wadde hono ko wayni. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo min kaddirta e moon. En calmini en jetti en jaari bandiraɓe foof, en jafnima rendo ngo e kuuɓal beele eɗen gandi neɗɗo ko timmani ene wawi haalde ko gandanɗa hoorema kadi rewan lawol. En jafnoto hen bandiraɓe no fewi to karallagal to ko walla mbiyen to caméra to ko Alassane Sow, to banggue montage to ko Ali Fall. en jetti en jaari bandiraɓe foof, wonno ɗo ko musidɗo moon Adama Diop, on jarama. KP ari tekkinde posuji mon, onon yiɗɓe moftude e hutorade kopreji mon, caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra. Ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP, keɓa application ma, posma tekka kopreje pofta. KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata, tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata. Beele KP ko ɗon haadi, mbiyen ala so tawi ko automa joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata, walla natɗa koye boutikaji amen low press. kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma, walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma. KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal. wat téléchargé KP jeeya hoorema, jeeya jawdi ma, mbemna gurdam ma.